oɗon koye torop ala ko ɓuri ɗum warteɗoɗema helde feere ma no bon dor on gorko inde oɗo Ibrahima inde sa yi durtami ɗo hen c'est pas vrai 3 grammes 2% 3 grammes on wayru sodde ay sami jippima ɗo nani san les oneni ma ana ana jippi ron tan ñana ñen ko wima jooɗo ha fof kada mbiya yam ande miijam ko tawi ko ay cokko kam ni jahan ay golle kam min horam ay dara mi ala min tawi juuɗe Allah fof fuɗɗi juuɗe Allah Allah nelani Allah nelli ɗum kono waɗani ko wofen ko waɗa min gandumi ko hemma ko ɗum heeɓi goɗɗe e goɗɗo min boɗemi haydara mi ala te kam debbo gol ɓoccone alaɗe jakiri assalamu aleykum bandiraɓe tampere jortine noon jortine min tawaka de ɗiɗo min nanani ko joni min nani jortine yewtere nde min mbawa nande nangue nden wuliti ndin so a yiɗo nangue ɗo wulino Moussa Haal nangue ɗo wulino Moussa Haal tulay weej tan ma ɗum ko ware ɗum bammoji ɗum jiɗɗo yewtude waran ha ɓooya mi yaha eɗo yehimi julde ala ko bon ñalle ma on ɗum koye nangue min dumbi so rokkinomi ɗo cuurel kay mi wiya toon ni lay on nani ko ɓeɗo kaali e groupe o ko groupe oɗo holon ala e goto sankake ɓe mbi kala ganduɗo no dépense wiyete e Pular keɓa ujunaji jeegom holɗum kala ganduɗo no dépense wiyete e Pular keɓa ujunaji jeegom kalis e poos ko holone groupe aji ɗi an ha holone groupe aji groupe men o dépense wona dépense no extrait zéro extrait jami fo ɓe mbi sa andi dépense wiyete Pular keɓa ujunaji jeegom e wona dépense dépense kala tumɗo ɗum ɗo de Pular dépense an andano weedi e kay e salamu aleykum bandiraɓe dépense wiyete ko jaam ñalli wala noon jaam ñalli wiyete affaire wona noon wima ya haale vocal am dépasse fere jeere fere jeere wot vocal dara mi haal ala ko chef aɗa andi ɗon sa waɗi tan ko kalda yawata kono noon ɗannan ko ɗum ɗon an wat vocal fere jeere min woni noon dara mi haal Igo Victor Igo haali e an ala an Victor Igo dépense eyyi e Pular eyyi ala wona fere ke yimɓe no gandi an ko français kalda e Pular mbima Pular Bammouri ana anda sama Victor Igo wona e français mbimam koye Pular mbimam no dépense wiyete Pular ɗum woni ko mi anna dar mimi namdo yottano ujunaji jeegom hay mbuɗumi ala wallamdo e paɗam de bammouri kono wona fere jeere wona noon namdo yottanam no wiyete e Tullay sa andi haade ma wadde vocal gara kalna ko dépense ceerno gon wona noon ɗum namdotako namdo Victor Igo o wallata kam min ujunaji jeegom e jomi totma hen 15 000 pecce eneni waleykum salam hande mi dugata kolto ɓeɗu gay bisimilla bisimilla mbaɗa e tampere a seli mbaɗɗa koor jaam tan ni mbaɗa e liggey a ñantima noon sehilo milama enen ɗiɗe gawa tan ala hoto en tan min daram sehil made jaayi kam ɗo mbaɗnamnomo ɗo gila sukkol suba konngol gotol tawi kam ɗum haala dépense namdo
aɗa andi a wallataka ko waji ma nomaji moni kala yo jaggu jeyi mum fawa hen joyi mum wasa jaggude jeyi janana fawa hen joyi mum sa woppi joyi ma a jaggi joyi janana so joom jeyi arani joyi mum perta ko jeyno e ko jeynoɗa ko noon MC Sar wi dépense wiyete ko dawñal ndaw assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini onon fof mo ala inde ko yettode mum dépasse ko jom ñan nawñal